أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande nyande alamisa ɗiɗaɓre lewru ramadana hijira annabi meɗen muhammadu sallallahu alaihi wasallama diga makka yahugo madina 1447 yaadore be 19 lewru ɗiɗaɓru miladiya dañego annabi isa 2026. en ɗon nder fassirgo deftere allah teddunde, en ɗon nder surahul baqara, en ummiran ha dow ayare yasalunaka anil khamri wal maisiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. جامراوي يسألونك برجما عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم عن الكمر على جيا كو دغا تومبال والميسري اتته كو كما شاشا. قل بأن النبي صلى الله عليه وسلم فيه ما هرما جديد دو كانجم جيا بينان تتته إثم ذنوب كبير موضوع ومنافع ابوتي جبل الناس يمبه ويسألونك برجما واسمهما ذنوب ماجي أكبر قري مونغو من نفع مدين تبون بوتماجي ويسألونك برجما ماذا ينفقون اقوب نفتا قوب صدقتا قل العفو هران لتان كذلك بني يبين الله جميعا وانجنت لكم دمود الآيات آيات لعلكم حقيقة أن تتفكرون أنمن وأمتشتا آيات دو nde jippi nder siyaku ayaje wadduɗe kiitaji ha nder surahul baqara fuɗɗuɗe diga kutiba alaykumul qisasu ha wari yotti ha dow ndeɗo ɗo. nden ayare ɗo nde wari nde ɗo wolwa ƴamtuɓe annabijo haala giya kombal. woɓɓe wi ɗum sayyidina umar on kanko on ƴami, woɓɓe bo mbi aa mu'azu ibn jabal on, woɓɓe wi aa ɗuɗɓe wari ƴami annabijo haala man. to a laari deftere qur'anu fuu allah wolwi haala giya nden nayi. arande a suratu nahli wa min thamarati nakhili tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. to suratu nahli jamirawo wolwi haala samaroje ɗe ɓiɓɓe adama hoosata sarrifa ɗum waylita ɗum wartira ɗum giya, wartira ɗum mbal hunde yarugo. nden jamirawo mani ɗum. to a laari siyako ayare man
jomirawo limti ɗum nder ne'emaji ɗi o waɗani ɓiɓɓe adama ha duniyaru on. amma surol may ngol jippi ha wuro makka, to makka bo nanema kiitaji jippay ha wuro makka, o jippi ha wuro makka wangingo dalailu ngotin mako Allah be ne'emaji mako ɗi o waɗani ɓiɓɓe adama, be no o tagiri ɓe e ko nandi e majum. aya je tawhiddi kande ɓuri jippugo. to ayare wamin samarati nakhili tatakmina minhu sakaran wa riskan hasanan, kayre nde wari dow siyaqu wangingo ne'emaji ɗi Allah waɗani ɓiɓɓe adama ha duniyaru. ne ayare ɗo jippi sey latake hamɓe araɓe nanema mbal ko gi'a ɗum al'ada on marka asli ha ɓiɓɓe adama. modiɓe tarika wiɗiti ko duniyaru jooɗi mbal ɗo nder ne'emaji ngendam duniyaru hedde ko islama wara. nden shari'aji artuɗi ɗi fuu mbal ɗo hamaji na wala, amma wala shari'a wangini harmini mbal sai shari'a islama, mana sai dina annabijo sallallahu alaihi wasallam. fillama ha bani israila ha sifruji maɓɓe ɓe ɗon nder woɓɓe haɗaɓe yarugo mbal ɗon seɗɗa, to amma kalataki ka yottan daraja hujja ka yimɓe wi'ata dinaji arandeji fuu bal harminama hamaji. to dedei ko en laari siyagu ayare men no wolliri haɗɗo, sei en tawa hedde ko islama wara mbal laati ɗum al'ada on nder al'adaji araɓɓe, mana mbal ɗon nder filuji maɓɓe, ɗon nder bo hundeji ko ɓe weltinirta ha ngendam maɓɓe. to nden jomirawo jippini ayare ɗo wangini ɗum ne'ema on, kanjum waɗi ɗuɗɓe nder sahaba en ɓawo ɓe jaɓi islama fu waɗi istirsalu ɓe ɗo yara mbal, koɗe ke fillama woɓɓe feere ɗon ɓe yerdayi mbal diga jahiliya fu. nder araɓe wodi woɓɓe ɗon woɓɓe jokki islama woɓɓe jokkai islama, amma ɓe yerdayi yarugo mbal ɓe yarataka. amma jumhuru araɓe ɗuɗɗum maɓɓe fu mbal ɗum nema on nder nemaji maji, to en la nder nemaji ngendam maɓɓe. to en laari jotta bana tarfatumno abda ayi o limti mu'allaka mako, walawla salatun hunna min ishatil fata wa jaddika lam ahfil mata qama uwadi fa minhunna saqul azilati bi sharbatin umaytin mata ma'tula bil ma'i tuzbidi. ayi o wi to nangam kujeji tati kanji ɗo ɗiɗon nder ne'emaji on ngendam duniyaru, da o falay o yeeɗi ko o mayi fu sei o fuɗɗiri ɗume, sei o fuɗɗiri giya ha nder maji. wa minhunna saqul azilati bi sharbatin kumaytin, sei o tindini mbal o waɗi ɗam kanjam ɗo ɗon nder ne'emaji je waɗi o yiɗa mayugo. nden non to en laari ko amrumno kulsumin ha o wiyata ala hubbi bi saniki fasbahina wala tuɓɓi kumural andarina, sei nde o waddi haala giya. to a laari shu'ara yumoɓe ɗo ɓe pat maɓɓe asrul jahili sei a tawa mbal ɗon nder ne'emaji on ha maɓɓe, mana goɗɗo to o yotti hunde ni to dole mbal laata nder yahugo nder kujeji ɗi o weltinirta. to goɗɗo o laati o jawdi on dole mbal wona nder ngendam mako, nder nyamduji mako ko o yalɗinirta. sei laati ayare ɗo nde jippi min samarati nakhili tatakzimina min sakaran wa riskan hasanan, nde wari nde jippi sei nde wari kayre ɗo nde ɗo holla ɗum ne'ema on, ɗum risku on. to sei hamɓe araɓe nde islam wari sei ɓe waɗi istirsalu joni maɓɓe makka pot ɓe ɗo yara mbal sei ɓe ittitini ɗo tan. ay nder maɓɓe seydna oumar o meeɗa yarugo mbal jahiliya be islama fu, nonnoon seydna aboubacar, nonnoon seydna ousmanu. nden nder maɓɓe ɗon sahaba en ɗon ɗuɗɓe hamɓe ɓe meeɗa yarugo jahiliya mbal nder jahiliya be islama fu. nder maɓɓe oɗo ɗo wonata jafaru tayyar, ngam hanko annabijo sallallahu alaihi wa sallam wari waɗanimo jibrila wari toyimo wi Allah ɗo yiɗi gikkuji jafaru nayi, kanjum jawmirawo yiɗirimo. annabijo sei ƴonimo ko jafaru, o ƴamimo o wi'atamo eno waɗi jawmirawo ɗo yiɗirma be gikkuji nayi ɗi mi anda. so o wi to gikkuji ɗo hanko o haɓɓiɗi ha hoore mako diga jahiliya, o yeccayɗi goɗɗo o tamma yeccugo ɗi bo, amma nde annabijo ƴamimo o andi Allah on longini ɗum. ngam man arande on ni o wi o meeɗa yarugo mbal diga jahiliya be islama fu, ngam mbal hunde on je ittata hakkilo. nden hanko bo o yiɗi hakkilo makko ɓedda, to no o jaɓata o yara mbal o itta hakkilo makko. no ɓaye mbi sei lati sahaba en ɓe ɗo yara mbal ha nder man ɓe warti ha madina ɓe ɗo yara mbal ko ɓe ɗo yara giya. sei jawmirawo seydna oumar ka fottanayi ɗum, ngam to ɓe yari catɗum babal yarano habre ummay, to ɓe yari sei ɓe ummina habre hakkunde maɓɓe, ɓe waɗa ka haɓugo. to sei ɗum fottanayi seydna oumar sei o wari o tawi annabijo sa sallam ɓe wi ɓe moisum no jabal ɓe ɗiɗo ɓeɗo ɓe tawi annabijo sei ɓe ƴamata annabijo ɓe wiyata annabijo wonginana ɓe allahuma bayin lana fil kamri bayanan shafiyan, Allah waɗana ɓe bayani mbal bayan shafiyan
mana nyawndojum jamira se jippini ayare do wayasalunaka anil khamri wal maisiri bedo jame hala giya benan tashasha ne ayare do jippi banni wobbe se acci yarugo ngam jamira wi qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nasi aybe don mawdum amma boteji bodon to wobbe se be laari aybeji maji giya se be acci yarugo wobbe bo se dogi do yahugo man ay nder may do don nder sabon abdurrahman no auf o jomu jodi ha madina en wi mbal don nder neema se o wadi walima de wadi walima mo hawo yaldiniri mbal fu de be yari be kawti be do yara be yari go se wakati julugo wadi de wakati julugo wadi se be ardini goto nder sahabo en se o jangi surul quliya do jangi surul quliya go se o itti lamali fiji do qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ko se o wi qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun ayi o wonni qur'an dum memi aqida mabbe amma o do wiki on nan do don sayyidina umar wari tawi annabi jo yecci o wi fa allah wangina na bele bayani yaldirdum mana bayani nyawdojum hala mal den jomira jippini ayat suratul nisa'i ya allazina man la taqrabu salata wa antum sukare hatta ta'lamu ma taquluna ta batte julde on do wiki seto on andi ko on huwata ayi dum mu'mine lolina dum sahabo en ya allazina amanu la taqrabu salata wa antum sukare ta batte julde on do wiki do julde farli dinama fu be de yaraman to wobbe se duddum der sahabo fu se acci warti yarobe fu jotta ka be yarata mbal se bawo e shayi mana be juli zura be juli asra be juli mangariba be juli shayi se be yara to be yari be kiri ko be hirata be dana bako be fina bo mbal mabbe jippi be jula subaha to wobbe bo diga wakkati ma wi ambal harmi deni ha goddo hunde to goddo yari de wata jula duddum fu se lutti sedda nder man wor sahabo en nder madina bi'etedo udbanum no malikin se o wadi walima makko mofti sahabo en nder may haw gayi sadum no bi waqas wari nder walima ma walo wadi mbal be yari se be wiki ne be wiki sadum no bi waqas ay nder muhajirina woni udbanum no malik nder lansarin ko en woni ne wiki so nangi yimugo ne o do yima ha ma o feli lansarin ko en o aybi be no aybi be o do bo nani han mi dona ma walima den awara a hudam wodi bawale ngelo ba don iye do se o hosi o pusi mo hore be man o elimo hore mako sende waddi iyam se o wulli ha annabi jo o wulli annabi jo kadwa sayyidina umar don sayyidina umar se amti jude mako o yata allah bayyin lana fil kamri bayanan shafiyan wangin amin hala mal doni bayani nyawndojum jamra se jippini ayare ya ladhi suratul maidati ya ladhina amanu innamal khamru suratul an'am ya ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun inma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum adawata wal baghda'a fil kamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun no jamira wi falantum muntahun sayyidina umar vi intahayna walhamdulillah to do ayare do kayre on wari se harmini mbal sam warti mbal haramun amma ayare man se modi be lari yawi eno wadi allah harminai mbal darande wore o halmiri ka do jus'iya to kambe arabe ko allah harminani be fu wala hunde nde laati satani be yotti mbal man kan jono wadi nde mbal laati dum madda on hangena mabbe jawmirawo se harmini ka do jus'u gebe harminai ka wakkatel gotel harmini sedda do hoyna ka arande holli be dum nafu on dum bote on nyallori holli be to fa do mari nafu amma do mari bote daga ni do mari aybe do mari bo bote daga ni aybe man buri dudugo wobbe fere se acci den jomirawo lori hadibe wiata be fatabe batta julde mato be dum wadi dudde fu se acci se lutti sedda tan den jomirawo jippini ayare do nda jippini ayare do be banni wobbe acci wobbe accay ngam fillama der sahabo en don hambe be tokki ayare baawore do ay inama yuridu shaytanu yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha fil kamri wal maisiri wa yasuddukum an zikrillahi wa salati fa lam tumudawun wa ati'u allaha wa ati'u rasulahu fadharu fa in tawallu fa inma ala rasulina al-balagul mubin laysa ala alladhina amanu wa amilus salihati fima junahum fima daimu idza mattaqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinina laysa ala alladhina amanu wa amilus salihati junahum fima daimu haddo fere sawi to ni goddo do mari imanu mako nden o subti wakkatiji o renti dede ko torramata fu gacce wala nder mako don man der didi nder sahabe mabbe nder mabbe abu mihjam saqafi woni hanko sahabo jon wala to do yaraman ananta bawo annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina umar wadi be boccimo o wi o accata ko
lori waɗi ɓe ɓoccimo o wi o accatako nden ƴamimo ɗume noon hujja mako so o wiyata mo laysa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ɗa'imu ay gacce wala sey a seydna Umar wi tatta ha wiila a fassiri bofol ayare ɗo nde wolwani artuɓe yari ɓe maayi diga ayare harmingo jippayi hamɓe on jomirawo wolwani haɗɗo ni ay won sahabu en feere ɗon ɗuɗɗum diga mbal harminaka Allah waɗani ɓe mayde woɓɓe hakkonuji woɓɓe bo ɗo mayde tabi'iya ɓe maayi dow maɓɓe on laysa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ɗa'imu to ɓay mbi ɗum laati ɗum satani ɓe harmingo mbal kanjum nder koye sali keña ɗo woɓɓe irtoɗɗiɓe ɓaawo annabijo ɓe wi kamɓe kaɓe waɗan ko ɗume ko Allah umri fu banda mbal tan mbal kaɓe fuɗɗi tan yarugo ngam laatugo harmingo mbal may satani ɓe to eno waɗi mbal innama mbal mana ko waɗi jamirawo wi mbal khamru kalimol khamru ha yimɓe lunga ngol wari do babu nasara yansuru mana khamira ko khamara ɗum on mana khamara ɗo suddugo hunde nde suddi hunde haɗo ɓe koosi hongare je roɓe suddata ɓe gaɗi ɗum inde mum ɗume khimaru ngam ɗume wirnan gasa wirnan hoore wirnan ɓandu maɓɓe sei ɓe inni nde khimaru diga ɗoɗɗon on kalimol khamru hoosa nde kalimol khamru hoosama diga suddugo mana to mbal yarama kaɗo wirna hakkilo goɗɗo marɗo hakkilo on gewtidanno to mbal yari to yari man sei ka wirna mo hakkilo warta o heftatako waɗa surɗingomo kujeji feere bana Hasan ibn Sabit wiyata wa nashrabuha fatatuzugna mulukan wa usdan ma yunahnihu liqa'u way o wi min yara mbal may sei ka acca amin ka wartira amin min lamɓe min ɗo jooɗi dow koromje laamu min ɗo hokka umurni mana min ɗo hokka umroje tan nden ka wartira amin bo mana min ñaɓi ba dawaɗi on ma yunahni liqa'u min kulatako ko ɗume hanko Hassanu ɓe andi nder ɗabi'a mako jubnu hanko wawata yahugo konu o yata amma so wi to o yari mbal so o lara wala ko yettimo cuusal fu ayi ka wayliti hakkilo mako ka hollimo kofol haqiqa kanjum waɗi o wi wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa ustan ma yunahnihu liqa'u to hanka sei jomirawo wiyata wa yasalunaka anil kamri qul fihima ismun kabirun kaɗo mari aybe mawɗum to en wi kamru hoosama diga suddugo hakkilo to ɗume on woni khamru ha zamanu annabijo sallallahu alaihi wasallam sei en laara hadiseji ɗon annabijo sallallahu alaihi wasallam o wiyata alhamru hadisol ngol Abu Dawuda filli ko jama daga to Abu Hurairata o wi alhamru min hati shajaratani ko hadihi shajaratani annakhlu ko annakhlatu wal inabatu annabijo wi mbal ɗo waɗe ha kujeji ɗiɗi leggal inaboje be nanta leggal dibinoje kujeji ɗiɗi be man mbal warete nden hadisol feere bo wari ngol Nu'man ibn Bashirun filli kangol fu Abu Dawuda wurtinigol ha o wiyata innama alhamru min al-asiri wal inabi wat tamari wal hindati wash-sha'iri wadh-dhurati o wi mbal ɗo ware kujeji jeego ɓoosam ɗume ɓoosam dibinoje ɓoosam inaboje be nanta ɓoosam zabiboje be nanta sha'iru be nanta hindatu be nanta butali ɓoosam majum to no ɓe ngarata mbal man mbal dibinoje ɓe ɗo wiya ɗum alfadihu ɓe ƴonata ɗam kanjam ɓuri ɗuɗugo ha yimɓe Makka be yimɓe Madina fu ngam totton kanje leɗɗe man ɓe ɓuri marugo sei bo ko laati ɗum sha'iru be hindatu be nanta butali man ɗo amma ko ɓuri ɗuɗugo maɓɓe nde ɗum dibinoje sei laati fadihu ɓuri lollugo ha maɓɓe to dibinoje man no ɓe warata ɗe ɓe somnan ɗe to ɓe somni ɗe sei ɓe tayna ɗe to ɓe tayni ɗi sei ɓe ɓoosa ndiyam man sei ɓe maɓɓa ɗam sei to ɗam wayliti ɗam yotti daraja ɗam wayliti ta hakkilo nda mbelenga nda bo ñaaɗugo man on yata rima dedei ko wayliti ta hakkilo man to inaboje bo
no ɓe warata ɗam ɓeɗo waran inaboje none 4. inaboje kecce ɓeɗo hoosa ɗe ɓe ɓoosa ɗe ɓe hamƴa ndiyam maaje nden ɓe dolla ɗe haɗe wurtina nguufo. ɓeɗo wurtina nguufo sai ɓe maɓɓa ɗe ha hendu memata ko, sei to waɗi nyalɗe sei ɗam ta'a, to ɗam ta'i to ɗam wonnan hakkilo wakkatiyel ma. Ko kuma ɓeɗo ɓoosa ɗe, to ɓe ɓoosi ɓe timmini ɓe mofta ndiyam man sei ɓe waɗa ka dollugo ɗam ha ɗam modda, to ɗum ma sei ɗam laata ɗam ɗo wikina. Ko kuma ɓeɗo mofta inaboje man, to ɓe mofti ɗe sei ɓe hoosa ndiyam gulɗam ɓe wayla dow maaje, sei ɓe maɓɓa ɗe sei to ɗe nyoli sei ɓe lora ɓe seka ndiyam man, to ɓe seki ndiyam man sei wurtinana ɓe mbal, to ɓe yari ɗam wonna hakkilo. Ko kuma ɓeɗo hoosa zabiboje, inaboje man ɓe yorna. Inaboje andi ɗo to ɓe liiri ɗe ɗe yoori kanjum on wi'ete zabibu. Zabiboje enen nde ɗum lataki nder nyamduji meɗen haɗɗo, ɗuɗɓe fuu anda ɗum. To sei ɓe yorna, to ɓe yorni sei lata zabibo, to zabiboje man on ɓe dollata ha ɓe tayna ɗum, nden waɗa tahmiru. To waɗi tahmiru ɗo kanjum on waddinta madda goɗka feere je wonnata hakkilo ɗo. To none 4 ɓe sarrifita. Nden sha'iru fu ɓeɗo wara ɗum, hinɗatu man ma ɓeɗo wara ɗum, ɗum pat ɗum nono nder none alkamaje. Nden ɓeɗo waɗa, en volli hala tafadiqu, nden ɓeɗo wara ɗum bo be nanta ɗume, be butali. To amma butali kanjum nde laataki nde anglaɓe ko ayci maɓɓe ɗum lollay ha maɓɓe hamɓe araɓe, amma ɗam ɗon ɓeɗo wadda ɗam, ɓeɗo diga habasha ɓe hosata ɓe waddina ɓe, bana je inaboje nde lollay ha maɓɓe ɓeɗo hosa diga sham ɓe wadda ɓe. Angarina ɗum nokkure on ɓe waɗata mbaldi man, wala tuqqi kumurol angarina ɗo ɗum nokkure on ha nder sham, diga totton ɓe hosata mbal inaboje ɓe wadda ha madina man. To laati noneji 6 ɗo kanji on ɓe warata mbal, nden to ɓe yari ɗam gonaɗo ɗam waɗata ɓe, nden ɓe wari ɓe ƴami annabiyo sallallahu alaihi wasallam. Annabiyo sei wiyata ɓe qul fihima ismun kabirun, wi'u hamaji ɗo zunuba makka ɗon, wa manafi'u linnasi, boteji bo ɗon. To sei modi ɓe wi to ɗume on woni zunuba, ɗume on woni bote je ha mbal? Zunuba en ɗo andi ko ka rontinta goɗɗo. Caɗɗum goɗɗo yara mbal o haɓay, ba en mbi je sahabo en nane ɗo, caɗɗum o yara mbal o huɗay goɗɗo, caɗɗum o waɗa mbal o luttina be senwe, nden ittugo hakkilo ma ko ɗon nder ko daynata mo Allah, wala ko zunuba bo yetti ɓi adama o daya jawmirawo. Boteji bo wa manafi'u linnasi bo, boteji bo ko laati filuji. Filu laati filu hakkunde Ɗa'ifa be Yaman, be filu hakkunde Makka be Madina, jusɗu nder man fu ɗum giya man on ɓe garata filuji man. Nden hanka filuroɓe ka kaɗo mari riba ɗuɗɗum. Filoɓe ka ɓeɗo andi dedei filu riba ɗuɗɗum ko kata ha nder man. E feere ɗo wi'a wonɗo julɓe andi no bote mbal, da ɓe accata ko filurgo be mbal. Kanjum jomirawo safi fi qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnasi. Nden ɗume kiita mbal nde jomirawo harmini ka be ayaje tokkidirɗe 3 ɗo ko 4 ɗo, ɗume on woni kiita maka bo? To kiita maka sei en lara mashabaji no jogiri. Mashabaji 3 fu ɗo fotti dow harmuki mbal. ɓe hujjiri bo be hadisol annabijo sallallahu alaihi wasallam, kullu khamrin muskirun wa kullu muskirin fa huwa haramun, ko kuma kullu khamrin muskirun wa kullu khamrin fa huwa haramun. Kala hunde wikino, kala mbal fu wikina, nden kala wikinojum fu ɗum haram, ko kuma kala wikinojum fu ɗum mbal, nden mbal bo ka haram. ɗuɗɓe fu dow ɗo yahiri. Sai Abu Hanifa, Imam Malik be Imam Shafi'i be Ahmad ibn Hanbal, ɓe tato hamɓe pat ɓe ɗo yahi dow harmugo mbal. None no mbal wa'i fu ka haram tan, nden none no ka wa'i fu ka copka tan. To ka toɓɓiti ha babal kana fata ngam dalila ɓe hujjiri be hadisol annabijo sallallahu alaihi wasallam je o laani mbal be nanta kujeji 10 ko wondi be mbal. Kañum on woni sooduɗo ka, be soruɗo ka, be sodanaɗo ka, nden be ɓoosuɗo ka, be ɓoosanaɗo, be jarɗo ka, be mo yarni ka,
nden be ronduɗo ka be dondanaɗo ka be ceede maka saman maka ɗum fuu majum Allah annabi sallallahu wi Allah laani ɗum to kanjum waɗi kanka ko haka toɓɓiti ha mbal toɓɓitini babal mai haram ay sayyidina Ali o wi wondo wawru toɓɓere mbal toɓan ha wawru toɓɓitan ha nder wawru nden ɓe wara ɓe maha minaru julurde ha dow wawru man o wi o ata ko minarol mai o setina ngam darira lanore toɓɓere lanore Allah ɗo ha nokkure man to sai lati nde ka harmiya ka lanama ɗo kanjum waɗi masabaji tati fu sey fotti dow kanka ta a wariri ka pat ka karam ka ɓattatake sai Abu Hanifata feere muɗum hanko o wangitini o wi'ata a'a mbal man o waɗari ka noone o wi to mbal laati be inaboje ɓosam inaboje on dolla ha ƴuufi to kanka ka haramka a yari seɗɗa maka ɗuɗɗum maka no ka woni fu ka haramka hakka toɓɓitu fo ka copka amma to bo ɓeɗo waɗa mbal ɗam wonni ɗam sotti dow kiita wuykingo to hanko ha mako ɗam dagi ɗam kañum nder man irum butali en irum urzu en marori en irum sha'iru irum hinɗata irum dibinoje fu sei to yotti daraja wuykingo nden yotta hurma man to ga en daraja wuykingo dagi nder man o wurtini ko wiyete nabisu na kamru ba ha mako ama sababu Abu Hanifata nden fukaraɓe mako Abdurrahman ibn Abi Layla be Ibn Shubrumata nden ha nder marɓe masabaji ɓawaji ɗum irum Sufyan Sawri e nder Dawud Zahiri fu ɓe yehi dow qawlu to yottayi inaboje to ɓosama yottayi daraja wuykingo harmay ha maɓɓe nden nder man ko wiyete wayin ɗo woni ɗum inaboje on ɓe ɓosata ɗam amma ɓeɗo itta ko wuykinta fu ha nder majam nder man e irum dibinoje irum ko nandi be majum hamɓe ha maɓɓe to hunde wuykintani nde harmay amma ngam asli mare wuykinojum on to nden bo ɓe ciri waɗugo mbal be majum nden ɗum wuykinay to ɗum dagi ɗum hama sababu Hanifata amma masaba men Malik hanko o hoynayi o seɗɗa ngam oɗo hura be nanta masaba Sayyidina Umar kanka ha ɓattiri ka fu ka karamka nden ɗume on woni kiita maka bo ɗo bo se ɓe yehi dow komngol ɗiɗi na mbal harmina ene to goɗɗo o yari mbal o wuyki ɗume kiita makko ha sharia se yehi dow kawlu ɗiɗi arande ɓe laari ha tarika sira annabijo sallama se ɓe tawi nde gotel on ko filla o ɓocci goɗɗo bo ɓocci 40 o ɓocci mo dow yarugo mbal to ɗuɗɓe fu se hoosi ɗum ɗum on masaba Sayyidina Umar ɗum on masaba Imam Shafi'i ɗum on masaba Ahmad ibn Hanbali ɓocci 4 amma Abu Hanifata be Imam Maliki hamɓe ɓe yehi dow nde kiita man sali Sayyidina Abubakar banni huri Sayyidina Umar fu to goɗɗo yari mbal ɓocci 40 ɓe ɓoccata mo nden ɓocci ɓe bo ɓe ñaɗɗintaɗi mana ɓoccota nafki mako wanga mana ni tan o watta ɓoccol mai oɗo darni juuɗe mako ni o ɓoccata ha o timmina ta o ɓamta ɓoccol dede no nafki mako wangata to zamanu Sayyidina Umar se ɓe waɗi istirsalu ɓe waɗi ka yarugo nde ɓe ɗuɗɗini so wi to yimɓe ñaɗɗini ɓe sattini hanko bo dole o ñaɗɗinana ɓe se o wartiri ɓocci man 80 kañum to goɗɗo yari mbal ɓe ɓoccano ɓocci 80 nden to goɗɗo wari o waɗi itirafu ha masaba Maliki be nanta Abu Hanifata masaba Maliki be Ahmad ibn Hanbal be Shafi fu to goɗɗo wari o wimon o yari mbal na o waɗi itirafu oɗon be hakkilo mako nden ɓe nanay piyagol mbal mai ha mako ɓe yi'ay bo wukira mako o wi o yari masabaji tati fu e ɓoccamo ɓocci 80 ngam ko waɗi itirafu sey Abu Hanifata feere muɗum nden e noyi to ɓe nani piyagol mbal o wuykay amma ɓe nani o ɗo acca ɗam bo ɗon bo noyi ɗon bo Imam Malik wi ɓe ɓoccanmo masabaji tati fu wi a ɓe ɓoccatamo to ɗo kanjum woni ko fottina ha dow kiitaji mbal se en warta enen bo ha zamanu meɗen en laara ɗume on woni mbal ko nokkure meɗen enen ko en andi mbal ha zamanu meɗen irum mbal laatiɗam ɗam ɓosam dibinoje ko ɓosam inaboje ɗam shaɗɗum ɗam yottata ha meɗen ko ɗam yotti famɗan mo wawata sodugo ɗam se laati ha nder none ko en ñamata en man mbal ɗo waɗire nder man gawri waɗirte mbal ko ɓeɗo waɗira mbal ko ɓuri lollugo ha meɗen ni mbal ɗam ɓe wiyata burkutuɗo kanjam gawri ɗam waɗirte ko to kanjam ɓe ɓuri waɗirgo o mbal no ɓe warata bo en andi ɗum gawri mboɗeri ɗo on ɓe kosata nden ɓe funnandi to ɓe funinde se ɓe namandi ko
to ɓe namini sey ɓe ngaɗa bana ko laati bana ko ɗum jaaqini, nden sey ɓe maɓɓa sey to ñoli ko to ñoli ƴuufi to wakkati ma on yotti daraja wuykingo. Enen ko kuma yaroɓe mbal ɓeɗo andi ko wuykintaɓe ɗum lammeɗen on na way belɗum ba. Lammugo ɗo on yatarima madda ko ɓe mbiyata al mawaddul kuhuliya. Mawaddul kuhuliya kanjum on latata muqaddir, kanjum on to nasti nder i'am ɓi adama sey itta hakkilo makko. To nde laati ɗum mawaddu modi ɓe yehi wiɗiti ɓe hefti ko wuykinta ɗo ɗum mawaddul kuhuliya on, sey to ɓe tayni gawri ba en mbiɗo bo kanjum on yahata rima mawaddul kuhuliya, nden canja hakkilo ɓi adama laatana ɗum ɗum mbal e ɗume be ɗume be ɗume on yahata dara darnde man. No haɗo sey modi ɓe on wiyata ba masaba alkifi to ɓe ɗo waɗa mbal ɗum gawri on en andi ɓe waɗata mbal ko, nden kunu bo en andi kanjum on mbusiri bo ɗum mbal may gawri man ɓe waɗirta ko. To ayi asli majum gotel sey ɗum dari darde bana no kiita sha'iru wonno ha maɓɓe, ko kuma bana no kiita inaboje woni ha maɓɓe, enen bo non mbal gawri woni ha meɗen be nanta butali. Mi anda no ɓe waɗata mbal butali kam, amma fillama ɓe ɗo waɗa mbal be butali fuu, amma ko lolli ha meɗen kani ɗum gawri kanjum ɓe waɗirta mbal. To mbal ɗam laati kanjam laanoje sappo ɗo fu jippi ha dow majam, gaɗɗo ɗam mana mo soodi gawri man be mo soori gawri man be mo ɓe soodani gawri man, nden be nanta mo waɗi mbal man be mo ɓe waɗani mbal man be mo rondi ɗam be mo ɓe rondani ɗam be mo yari ɗam be mo ñaami bote ceede man ha cakantare ɗo fu pat laanore ma jippi dow makko. Allah renu en. To e noy to an aremowo gawri, nden bo ɓe wima mo soori gawri fuu ɓe waɗi mbal fuu laanore jippan dow makko, e noy kiitama? To a andi goɗɗo o soodan gawri ha maɗa o yaha o waɗa mbal on haramun a sorinamo. To a sorinimo laanore ma jippi ha dow maɗa, amma to a sorinimo dow a anda ɗum bo Allah nangirtama be ko a anda. To nden sey ko darata darnde mbal, ngam ha nder hadiseji man annabi sallallahu alaihi wasallam wodi o wiyata kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Kala ko wikinta fuu ɗum mbal on, kala ko mbal fuu bo haramun. Sey en laara enen bo ha zamanu meɗen ɗume on ayi jotta yaroɓe wuyka ɓe seɗɗa ha zamanu meɗen, moɗoɓe wuyka ɓuri ɗuɗugo, nden ko moɗete wuyka ɗo ɗum peeci ɗum. Anduɓe ɗum ɗo andi ɗum, kala lekki ndamba je a andi ɗum lekki ndamba pat to ni a waɗan overdose maki, mana a ɗuɗɗinanki a salan ka'ida ki wuykinan. Pakalin, benalin, koflin, ɗume kala kanum kanjum yimɓe médecine ɓe ɗo andi kala ko timminirta be lin fuu ɗum wuykinan. To a nani inde lekki ragare man timmiri lin to ki wuykinan. Nden non moɗete ɗum bo irum tramol be ko nandi be majum, anduɓe ɗum ɗo andi ɗum fuu majum ɗum nasti nder ko Allah harmini. Nden bo laanoje sappo ɗo ɓe jippan dow filiroɓe be majum, kanjum on soruɗo, sooduɗo, sodanaɗo, waɗuɗo, waɗanaɗo, eftuɗo ko ronduɗo, rondanaɗo be ñamuɗo biya man, ɓe pat may laanoje ma jippan dow makko dow maɓɓe. Allah renu en. To en bollan ɗum ngam yimɓe anda ɗum. Ka goɗɗo wi'a mbal kam sey to goɗɗo yari yarugo tan, nden ha yarete ɗum may pat woodi ko handi modi ɓe waɗa ijtihadu wurtina. Woodi ko wiyete energy drink. Energy drink ɗum jaram on ɗam goɗɗo yarata dow nashaɗa. A yaran ɗam be anniya ɗume jartingo ɓandu. To ɗume on jartinta ɓandu maɗo, ɗume on watta ɓandu may jartina? Nane ɓandu ma ɗon no wati, to a yari ɗam ɓandu ma sey jarta, a nana sembe je a meɗayno nanugo. Ko kuma a somino kugal on sey a wara a yara ɗam, to a yari ɗam kanjam go fayin sey a tawa ɓandu ma jarti ba a huwayno sam. To irum maji kanjum energy drink fuu nastan ha nder ko yimɓe wattata waqufu. Ngam ɗume annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata ma aksara kasiruhu fa qaliluhu haramun. Hunde to ɗuɗɗum maare wuykinan to seɗɗa maare ma harmi. Wondo a yaranno faandu energy drink woru ɓandu ma jarta, to a yari ɗi tati caɗɗum a wuykay.
to a yaranno paali tati darande woore to a wawan ko paali 4 ko paali 5 to ni ɗum energy drink on a yaranno paali cikan paali 5 ɗi wuykinte to ɗi wuykinima ɗi warti haramu to a senen ka qalilu hufuma haramu to ɗo ɗum ɗon nder ko modi ɓe ɗo waɗi irsalo man ɗo ɗum ɗon nder ko en ƴonata soroɓe ɗum ɓe soode ɗum fu setto ɓe jarribi hunde ɓe tabbitini nde wuykata nden ɓe sorane to ɓe wi ɓe waddi kaza ɗum hunde hesere on en andane nda bo ko nde waɗata ɓe ɗo windi dede instruction ko woni ha ɓandu mare kaza be kaza fu goɗɗo hosa nde yara woore to nde jartinimo ɓandu sei ɓe heɓa yaro ho'a paali 5 yara to ɗi wuykinaymo to na ɗum balba o sora amma to goɗɗo yari paali 5 darande woore ɗi wuykinimo to ɗum sotti ha daraja ɗum jaram dagiɗam na warti ɗum daraja karamɗam to nden kam seɗɗa muɗum fu harmi do nassi hadisol ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramu ko seɗɗa muɗum wuyki ko ɗuɗɗum muɗum wuykini seɗɗa mum fu harmi nden e noon yimɓe marɓe ɓalli maɓɓe kamɓe wala ko wuykintaɓe nayi ɓe mbi haɗo modi ɓe wi ko ayare ɗo nde wari nde janginen haala wuykingo ko to nde wuykini e noyi to goɗɗo yaran mbal an wuykata bo noyi mbal haramun hama kono kono haramun ba mbal hama ko haramun ittifakat mbal hama ko haramun ngam hanko ɓandu ma ko semmindu ko kuma oɗo mari tarkibu aljiniya tarkibatul jiniya je alkuhul mawaddul kuhuli o wikintamo to mbal dagantamo hanko mama ko mbal haramun en ɗo andi wodi maroɓe ɓalli ɗon amma ɗum nadiru ha nder yimɓe gotel nder million ɗum waɗata a tawan goɗɗo ɓandu ma ko luuti ɓandu ɓiɓɓe adama pat kala ko wikinta fo on ko wikintamo a tawan iru maɓɓe yaroɓe ɗon goɗɗo se o yara katon jonde wore o wuykata katon mbal o yarata goɗɗo bo to yari seɗɗa booɓe ɗiɗi ni se wuyka to iru maɓɓe ɗon amma fuu sotti ngam goɗɗo o yaran mbal ɗan wuykintamo sottintako kiita harmugo mbal se hakkujeji ɗiɗi modi bo fu fottini to ɗon ka satani goɗɗo oɗon ha nokkure bo wala njaram se mbal nden bo to o acci ɗon kaɗo ɗam yotti ɗam mbaramo ɗo ɗum dangnanimo o bo woɓa booɓe ɗiɗi hedde ko o jokka ndiyam o woɓa booɓe ɗiɗi ngam o itta ɗon kamat nonnon bo to nyawu waɗani goɗɗo ko kuma i'al ɗeɗɗimo ko longere ɗeɗɗimo wala ko woni ha kombi ma ko sembal o sallinirta ɗum ɗon ma dangnanimo o woɓa booɓe ɗiɗi nden bo seto o nyawi nyawu man wala nyawndigu o nyamdata e wimo seto o yari mbal ɗo ɗon ma dagi amma imam malik jaɓay haɗɗo amma abou hanifata hanko o yerdi ha ɗiɗi fu ha ɗon ka be ha nyawu be ɗeɗɗere fu o yerdi nonnon imam shafi hañum bo yerdi ha ɗon ka yerday ha nyawndigu imam malik hanko o yerdi ha ɗon ka be ɗeɗɗere o yerday ha nyawndigu ngam o wi kala nyawu allah jippinta fu allah da jippina be nyawndigu mum allah waɗata ko coɓe woni nyawndigu nyawu hanko ɗo on kawlu makko mana mbal dagantama ngam a nyawɗo ɓe mbiyama se to a woɓi mbal irum nyawuji man ɗon ay ɓe wiya goɗɗo yara mbal je jaranɗe ɗiɗi ngam mbal man ha maɓɓe hamɓe ara ɓe hedde ko en fassirnane ka ɗon nder nafuuji kañum jawra woli qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnasi kaɗo mari nafuuji ha maɓɓe kañum jawu maqama yimano ko fa inna almudama tuqawi al izama wa tashfi sikama wa tanfi tara wa asfa sururu izama alwaquru amaɗa sutura al haya wa tara kanka mbal man kaɗo ha nder jawmirawo wi ismun kabirun wa manafi'u linnasi ɗo boteji ɗon nder boteji man ɗon mbal ɗo sembiɗina woɓɓe feere bana ko energy drink waɗanta en ɗo mbal ɗo waɗana woɓɓe feere banni goɗɗo to ko o laafɗono ko o tampuɗono to o yaran mbal sey o sembiɗa kanjum waɗi o wiyata fa innal mudama tuqawwil isama kaɗo sembiɗina iye wa tajfi sikama kaɗo nyawda nyawuji wa ton fittara nden bo kaɗo itta torraji goɗɗi feere wa asfa sururu nden to a yiɗi sewo ma timma laaɓiɗa yaruɗam to ɗo ɗon nder boteji wa manafi'u linnasi man qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnasi wa ismuhuma akbaru min naf'ihima se jomirawo wi zunubaji man ɓuri ɗuɗugo dininta boteji man to se en lara ɗume on zunubaji mbal catuɗi se en yi'a kala yarowo mbal fu catɗum o mara jawdi to o mari jawdi bo catɗum o hakkilinandi en ɗo andi qissa ɗarfa be derɗa e mako famarat ka hatun ko zata kayfin julalatin aqilati shekin kalwa bili yalandadi
يقول وقد تر الوظيف وساقها ألست ترى ما قد أتيت بمؤيدكم وقال ألا ماذا ترون لشارب شديد علينا بأسه المتعمد tambe alada mabbe to be yari mbal njaram do timmidita ko seto sheliyal iri njaram do bo to be jodi jonde je shurubu je njaram man do timmidita ko se sheli tawe lelobe bo tawe kanyum odo do yimata Aisha Maymun ibn Qais o yata mustajibin taqalu san jan sanji yasma'uhu iza tarabba fil qainatul fudul ha jonde njaram to be jodan jonde woni do be jodirta nden be yarra mambo none tattati be yarirta nden wodi sendobe wodi lelobe sheli bo se yalira ha nokkure man to kanyu wadi to be wiki be yaran do se ataw goddo umma so fe angelo ba goddo be yara kanyu wadi hanko darfa o wadi ka wilugo jawdi bawo mako o do wila jawdi bawo mako to o yari o wiki ni so fe angelo batan en nandi dum fe ya sahaba nabi sallallahu alaihi wasallam Abbas Sayyidina Ali do mari ngelo ba mako ha jonde yarugo banni diga ha Makka ere jodi e jonde yarde kordo goddo ferso o leeli Hamza o wiata ndamin do yara njaram amma bo sheli wala wakkati me Hamza se ummi ngelo ba Sayyidina Ali don dari so o fe'inga o sekire du maga o wurtini engre maga o selani mo vimo da yaru o se o hulani mo o vimo yakku heba jonde may timmida ayi mbolonda do haddo ni wa ismuhuma akbar min naf'ima an ko tarfa sanadi mbolondaji di o watta وقال ماذا ترون لشارب شديد علينا باسو ne o wiki fuseto wadi bononda ne o wiki fuseto wadi bononda be wi ko be watta ko kanjoni ne baama ko mai se be hadi mon don hadu go be hadi mon don go ay kanjon o wiyata wa zulmu zayil qurba ashaddu mababatan ala al mar'i min waqil husam al muhannadi ay to nyande baddirabe buri nawgo dininta fe'e go be ka fay kanjo wadi o nasti wadi ka dillugo tan hande duniyaaru o acci lenyol mako to do kanjon woni boteji ijomirawo limti vi gol fima ismun kabirun wa manafi'u lin nas na boteji man kanjum filurgo be maji e ko nandi be majum amma zunuba on buri de dudugo nden ko heddata be kamru kanjum jomirawo wi'aten almaysiru fulbe do wi'a dum tete wobbe bodo fassira dum wi'a dum shasha amma shasha dum kalimol hausare amma fulfulde ka tete be bi'ata dum e ko woni maysiru kalimol maysiru hosama diga ɗume diga yusru ko kuma yasara nde kañum fu nder babu nasara ma ɗo wurtata saraf ko diga yasaru inni la utmimu aysari wa utbi'uhum ko inni la utmimu aysari tete am oɗo timmina tete mako to ko woni maysiru jonde njaram to yalɗiri ɓe yari ɓe wiki be ƴakki sheli be lelama to se marbe wangitaɓe bo ɓe holla maral maɓɓe to no ɓe hollirta maral maɓɓe ɗo na way ko ɓe mari ba fa aa se ɓe gaɗa tete kañum woni caca ko kamɓe zamanu maɓɓe ɓe ɗo wara tete be nanta kuri ɗon sappo kuri sappo ɗo jeeɗiɗi nder maji fuɗɗiri be faszu ɗi sappo ɗo arandewol inde muɗum fasdu nden yatimu nden nasi'u nden manihu ɗiɗo tokkidiri ɗi sappo ragarewol inde magol wangu to kuri jeeɗiɗi ɗo mari geɗal kuri tati bo ɗi wala geɗal to ɓe wari ɓe jooɗi jonde ɓe gaɗan marɓe ɓe wari hawti talaka en wari wari yaaliri yatime en wari yaaliri to noyi jotta ka ɓe heɓirta kusel se ɓe mbiya to ɓe gaɗa tete no ɓe waɗirta tete ɗo bo se ɓe wurtina kuri sappo ɗo se yimɓe jeeɗiɗo yimɓe sappo warta oɗo ɗo mi hoosi kasawol oɗo ɗo mi hoosi kasawol kala kurol fu ɗo mari geɗe kaza kurol arandol ɗo mari geɗal gotal kurol ɗiɗaɓol ɗo mari geɗe ɗiɗi kurol tataɓol ɗo mari ha kuri jeeɗiɗi ɗo kangol on wiyete tatmimu timminowol kangol geɗe jeeɗiɗi ngol mari to a fi kañum Abu Ubaydata hanko ha mako ɓe ɗo sendita dede to ɓe looji ngeloba se ɓe sendita ka to ɓe wari ɓe darna ngeloba se ɓe gaɗa ceede maga to ɓe gaɗi ceede maga kaza to jomu ngeloba se muña se to ɓe fi caca maɓɓe ɗo ɓe wadda kuri jeeɗiɗi wane ɗo mari geɗal gotal wane ɗo mari komo se hosa kurol ngol yiɗi ha nder kuri jeeɗiɗi ɗo dono Abu Ubaydata wi Asma'i bo wi kuri sappo on ɓe watta kala kurol fu kuri jeeɗiɗi ɗo mari geɗal tati bo wala geɗal almanihu be masihu be wangdu kanji ɗi wala geɗal no ɓe watta bo se ɓe wurtina yimɓe sappo ɗo komoye wara subta kirol oɗo mari alama
ko mo hosa kurol mum to subti da ko kaza ko kana kurol fu do mari alama do mari limgal mudum se kuri tati do di ngala galat do kanyum do mari alama jimaji to yimbe sappo wari yimbe jeeri do se hosa kuri mudum to be hosi kaza yimbe tati bo se wiato onon on wala gedal bama be wara be nasta to be wari be nasti se be hokka fiyo mabbe don mari bato andi dedei be wadan laral on be gabbidinangal se be wada ba dedei no abe sawirta kurudo ko be sawirta kurido baaru bana no baaru woni do ni be watta laral man se be hosa kuri me pat se be wada mabbode do se mari wurdere kurol gotol huwata kurol gotol bo se be wadda fiyo kuri man be do ka be ngeena be sappo fu se wara be tigga koppi mabbe be joda fiyo do se wara joda hanko bo na ko mo andi kurol mudum to wari andi kurol mudum do to be hawti be isema ba se be habba gite mako to be habbi gite mako raaqi budo dari hado mako do rena se wi'a mo o wompadi se o yirla wakkati o yirli do se o fida to fidi gotol on wurtata ngol wurti fu hanko mum gedal mudum wurti se hosa hanko kam o do mari gedal kazawol hanko se o wurti o bo banni se to kuri jeeri do wurti be tati do lutti do to hambe on yobata cede ngeloba man hambe on mana doddi mana hambe on be ganyi be ha chacha man tati mokurol manihu be masihu be waqdu wurti to hambe be tati be wala gedal to hambe on yobata cede ngeloba man be do ka hosi mere to hambe boto be hosi mere no wata se be sendena ko sel metalaka en be nan tayatime kanjum on laati maysiru ha zamanu maɓɓe alhamru wal maysiru ko ay ɗume on boteji man jonde jaram maɓɓe timmidita ko sete ɓe waɗi caca banni to ɓe waɗi caca ɗo ɓe timmini bo kusel man na hamɓe ƴakkata ngel ba aa hamɓe ɓe ɓuri sembe ƴakkugo ngel se ɓe sendina ngal talaka en be yatime en kanjum on boteji man bo nden no ɓe watta to ɓe ɗo mari jooɗorle ɗe yaranɗe may musamman wakkati dabbunde wakkati man on ɓilla satata jangol satata to wakkati man on jaram welata to kala mo wari yaaliri jonde man pat hanko o karimu to goɗɗo waray se ɓe mbiya mo ɗume barimu hanko maɓɓa ñamajo to o wari o wala ko o waɗira caca o wala ko o yara mbal bo hanko bo se ɓe mbiya mo ɗume wa'ilu mana hanko bo o teeto a'awalu o teeto wala ko o mari kenan o talakajo to ɓe wari ɓe fii caca man banni do ngeloba ngota bo ɓe gaɗirta kala nde ɓe gatta fu ɓe wurtina ngeloba ɓe waɗa saman maga ɓe fiya caca maɓɓe mo ñaami fu hanko on ɓe hokkitita bote kusel man so o hosa geɗal mako so o sendina talaka en ñama kanjum on boteji ɗi jamirawo wi qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnasi man ɗo to ba en bolwi nder man ɗo jamirawo wi caca en ayare nde harmini mbal kayron harmini caca ayi ayare arandere wolwi haala mbal tan je suratu nahli ayare ɗiɗaɓre je suratu nisa'i wolwi haala mbal tan amma ayare surol bakara haɗɗo se wolwi haala mbal be caca nden ayare suratul maidati nde wari suratul anami se timmitini ka kap suratul maida se timmitini ka kap innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu kuri maɓɓe man pat se nde waddi sey jamira wi ɗum fuu majum rijisun min amali cheyɗani ɗum soɓe on daga to kuuɗe cheyɗanu fajtanibuhu la'allakum tuflihun luncite ɗum haqiqa onon on tinon innama yuridu cheyɗanu yuqi'a bainakum al adawata wal bagba fil khamri wal maisiri ay sey jamira lori hettini adawatu be bagba'u yansha'ani an shurbil khamri wal maisiri wal la'ibu bil maisiri konnagu ɗo fe'a be ngayngu ha yarugo mbal ba en mbi caɗɗum nokkure yarano habre timmiray ɗume timmiray habre nden non ha maysuru bo goɗɗo o wurtan o wala geɗal kusel ɓe fiya caca ɓe makko amma dole hanko yoɓata ceɗe man keɓɗo heɓi mere mo heɓay mere bo hanko bo ɗume o yoɓan mere ayi haɗo ɗo bangba ngayngu se umma hakkunde maɓɓe kañum jomirawo wi ɗum fuu majum rijisun min amari cheyɗan ɗum seɗon daga to kuuɗe cheyɗanu to ene muɗum onode caca zamanu meɗen ayi zamanu nane caca ayi maysuru kuri tan ɗe gatta zamanu araɓɓe amma nde islama yehi yeeso mana zamanu dawla bani umayyata ragare muɗum ɓenanta dayla bani l abbas sakafa dawla farisinko en se wari nasti araɓɓe se a nardu wari nasti ha maɓɓe wodi ko wiyata nardu enen en mbiya ɗum jahaji ko tu seru ko nden
ɓawoɗo ɗon diga dawla rum bo sey chataranji wari nasti ha maɓɓe. Chataranji ɗo kanjum on be turanci ɓeɗo wiya ɗum chess, ko kuma woɓɓe ɗo wiya ɗum lido, ndego on andi ko wiyete lido, kanjum on wiyete chataranji. Chess ko nanta lido, ɗi ɗiɗi ɗo kanjum on laati, kanjum on Imam Malik wi ɗi haramun, kanji ɗiɗi ɗo kitamaji ɗi harmi, ngam kanjum on woni caca zamanu maɓɓe. Zamanu sahaba en kam ayi aslamu tan ɓe waɗirta kuri ɗo tan ɓe waɗirta, zamanu araɓɓe ɓe nanta sahaba en ɓe aran islama fuu. Zamanu dawla bani umayyata ɗo ɗon on nardu wari, nde dawla ɓe heɓi ɗum ha dawla farisiya, be goɗɗum heɓama diga hindu, nden ɓawo ɗon on chataranju bo wari ko heɓama diga dawla rumaniya. Chataranji de wari nasti ha maɓɓe, sey wari laati bana dawla banil abbas ragare muɗum, to a laatan a nabilu a cikketitta ko a nabilu sey to a wawi an nardu wa chataranji, sey to a wawi kujeji ɗiɗi ɗo. Kanjum waɗi masa Abu Hanifata harminayɗi. Iraqi leddi Iraqi en yiyata ɗo totton on lolluɗo, to a yetti a wane fuu dole ma a wawa chataranju. Kanjum chess ɓe wiyata ɗo ko lido ɗo, sey to a wawi ɗum a laati a gonijo ha majum. Enen bo nardu ha meɗen bo jahaji ko tiseru, sey to a wawi a laati a gonijo ha majum, nden a laata a nabilu nder none nublu ha zamanu maɓɓe ɗiɗi ɗo, sey to goɗɗo laati o daɗiɗi ha majum. To haɗo enen zamanu meɗen nde ictira'atul asariya wangi, kujeji ɗuɗɗi wari wangi, jotta waɗugo jahaji ma ƴawi ko, sey ha ɓikkon nane no nde a yahi inji fu a tawan ɓikkonji ɗo mofti ha inji ɓe ɓurata waɗugo ɗum, goɗɗo wadda kurori muɗum hedde ko ɓe namana ɗum ɓe jooɗa ɓe gaɗa jahaji. Worɓe bo hamɓe to ɓe wurti wakkatel ɓe siwtat nange ɓe gaɗa tuseru maɓɓe ko, to kanjum ɗo ɗum ɓuri waɗego ha ɗayewe. Guure mawɗe bo woodi ko wiyete hot ɗon, ko hot ɗon je ɓe fiyata, woodi ko wiyete bo karta. Jotta kujeji ɗiɗi kanjum on laati darnde maysiru ha zamanu meɗen. En ɗo andi wot kanjum ɓe waɗa rihanu ha majum, ɓe wala waɗa ceede, amma karta ɓeɗo waɗa ceede. To kanjum nder modiɓɓe hakki wangingo kiita maysiru sey ɓe gaɗi konngulu ɗuɗɗi, woɓe mbi aa to nardu ɓe chataranju wala rihanu, mana wala ceede je en waɗata. Yimɓe tato ko nayo wara joɗa ɗo fija, oɗo ɗo wadda bana naira ujunere, o ma wadda ujunere, oɗo ma wadda ujunere, ɓe hawta jotta ka ɓeɗo fija, mo rondi ɗo fu mo ñaami fu sey hosa ceede man, ko kuma yimɓe ɗiɗo ɓeɗo fija, o wadda ujune 10, o ma wadda ujune 10, ɓe siga ujune 20 ko, to mo ñaami kañum on hosata ceede man, o do'i bo waɗi asam. To o waɗay rihanu ɗo ha modiɓɓe feere ɗum harmay, ɗum laati nder lahawu on nder fijirde. Amma Imam Maliki be Imam Shafi kamɓe no ɗum wa'i fu ɗum karanɗum, ngam hamɓe ɓeɗo hura be hadis on kullu ma yulhi anillahi fa huwa haramun, kala ko suklete woytine Allah pat ɗum karanɗum. Amma masaba Abu Hanifata be Ahmadu amɓe bo ɓeɗo waɗa istirsalu, ɓeɗo yofa kujeji jaizu, mana hunde jaizu be makruhu fu kamɓe ɓeɗo yofana. Kanjum waɗi ɓe wi a to wala rihanu ha maji ɗi dagi, amma to rihanu ɗon ɗi karamɗi. Honi rihanu bo kanjum on waɗugo ceede ɗo. To nden jotta zamanu ɓeddi yahugo yeeso, Allah waddi téléphone ji warti, jotta kam cacaji man ɗi warti ha téléphone ɗi woni. Ɓe gaɗan rihanu ha dow fijugo game, dedei mo ñaami ceede man fulata on ko on hosata. Ɓe gaɗan rihanu ha dedei o wadda ceede, ɓe fijan bol ñande kaza, aa oɗo wiya ɓeɗo ɗo on hosata, oɗo bo wiya ɓeɗo ɗo on hosata. To ɓeɗo ɗo hosima mo wiɗo kañum on ñaami, mo doƴƴi bo waɗi asar, sey ɓe wara ɓe siga rihanu. Irum ɓeɗo waɗe ko ɓeɗo wiya ɗum bana ha leddi Kamaru ɓeɗo ɗum perse ko, ɓe watta ɗum ɗereji meɗon ɓeɗo soraɗi, ɓe soraɗi to fijirde ɓaɗi. To fijirde ɓaɗi sey ɓe waɗa ka sorugo ɗereji man, oɗo wiya basa ñaman, oɗo ɗo wiya o ñaman, ɓe wurtina ɓe ñamata, to mo ñaami fu wane kaza on heɓi ceede man. Ɗum pat majum nder none caca ɗum woni. Nden bo ɗum fu majum ha jumhuru modiɓe ko ɓuri fottugo ɗum haram ɗum, be hujja bo kullu ma yulhi anillahi fa huwa haramu, ngam ɗum suklan daga to Allah, o suklata daga to Allah bo ɗum karam ɗum. To ɗo kanjum on woni kiita maysiru. Woodi enen bo jotta ko wiyata bitneja ko, betneja a dingan waɗugo ceede mako, ɗum ma on gaɗan rihanu en irum majum, mo ñamata ñamaman, mo do'ata bo do'a, ɗum fuu majum nder none cacaji karamɗi ha maji. To Allah reenu en. To ɗo kanjon ayara ɗo wangitini innamal khamru wal maysiru ɗo ɗiɗi ɗo jamirawo wi ɗume yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u linnasi. Non ha caca ɗo boteji ɗon ba en limti hamɓe araɓɓe
ɗum on woni bote nane may dow geelooɗi ɓe watta kusel geelooɗi may kañum latata bote ha talaka en be yatimi en ko mana ɓe heɓan kusel wakkati el ɓe fotay ɓe heɓugo kusel to enen bo to a wari a laari ha narduɗo goɗɗo talakajo o wawan o wara o sooda ɗereyel gotel o waɗa caca sanadi caca man sey o riska mana o riska risku ɗungu je wala lawol no o heɓira ɗum ngam man be bote majum fuu sottinta ɗum dow hurmo majum mana sottinta ko ɗum haram wondo a andi hande a wara a nasta caca a talakajo on timmida talakakujo amma to a waɗi caca ɗo ni a riskan to a waɗi a riski man ni an be a waɗi haram risku ma bo ngu haram ɗum Allah reenu en to kanjum jamirawo wiyata wa ismuhuma akbaru min naf'ihima zunuba ko goɗɗo heɓata ha yarugo mbal be waɗugo caca ɓuri mawnugo dininta boteji ko heɓata wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yasalunaka madha yunfiqun nden jamirawo wi ɓeɗo ƴamama ɗume on ɓe nafata mana ɗume ɓe satkata ngam en mbino ha jonde mbal maɓɓe to ɓe jooɗi totton ɓe gatta caca to ɓe gaɗi caca ɗo bo ɓe kirsan dabbaji ɗo ɓe kirsi dabbaji ɗo bo ɗoɗɗon on ɓe watta noy be ceede man on kusel man on ɓe sendinta talaka en ko to jotta ka caca haɗama nden en andi qissa ɗon lolluka ka seydna aboubacar o waɗi rihanu benanta abou jahli wakkatiyel dawla farisa ummi waran haɓa benanta dawla misra nden seydna aboubacar oɗo dow dawla rum ñaman o nden dawla misra ɓe ɗon les dawla rum mana kamɓe wiyete albyzantiyin nane man ɓe ɗon les dawla rum nden seydna aboubacar sey o waɗi rihanu be abou jahli dawla farisa bo a yiɓi ɗum majusa on sey ɓe mbiyata to majusa en ñaman seydna abou jahli wi to dawla farisa ñaman dawla rum seydna aboubacar bo ayi o julɗo dawla rum bo ɗum ahlul kitabi sey o jingani yimɓe defte ɓe ato ɗum majusa on labbi ɓe rewata ɓe bo ɗum yimɓe defte on so wiya dawla rum ñaman sey ɓe waɗi geeloɗi ɓe gaɗi geeloɗi sappo nden ayare surol ngulibati rum sey jippi sey seydna aboubacar wi ɓe ɓedda geeloɗi man annabijo sey wiyete mo o waɗa ɓe ɓedda geeloɗi may de ñamugo je dawla farisa waɗi nasara ko ɗo ɗum jutata dawla rum loran jafta sembe muɗum to ɗo sey ɗum waɗi duuɓi fi biɓɓi sinina ko alif lam mim gulibati rum fi adna al ardi wa min badi galabihim sayaglibun fi biɓɓi sinin biɓɓu bo jeego yahugo jeenayi nder duuɓi jeego yahugo jeenayi ɓe loran ɓe waɗa nasaraku kañum ta abou jali jala ɗo laari dawla farisa waɗi o yiya o heɓi ɗo ɓe ɓedda geeloɗi man sey ɓe ɓeddi diga geeloɗi sappo ɓe wartiri geeloɗi temerre nden ha hitandere jeeɗiɗaɓre mi tamata ɗoɗɗon on dawla rum lori farti dawla farisa daga to misra warti ɗum leddi maɓɓe on ay konngol annabijo tabiti ko nden bo maysiru harminama nde harminama ɗo shikenan se seydna aboubacar acci annabijo no watta annabijo wi se o senda ɗum sadaka to kañum jotta kam nde ɗum waɗi ɗum harmi kañum jomirawo wi wa yasalunaka madha yunfiquna qulil af ɓe ƴami maɗa e ko ɓe satkata jotta kam maysiru haɗama waɗatake ko ɓe satkata jamirawo wi qulil afu wiwɓe luttano horano wakalimon afu modi ɓe fassiri ɗum ɓe wi kala ko a wurtini a waɗi budgetin a majjinan nden a majjini lutti kanjum on woni afu a wurtini dubu temerre ujune temerre a majjinan nden haaje maɗa wari haaɗiya ujune 75 to ujune 15 ɗo kanjum on a watta sadaka kañum woɓɓe feere wi aa wayasamno kama so fikuna ɗo ɓeɗo ƴama ɗum haala zakka on jumhuru modi ɓe yew ɗo na zakka farlinnaga ba haqqe jawdi ko talaka mari ha nder jawdi marɗo kanjum on affuɗo woɓe feere bo wi ko saali nafakka muɗum ɗum on woni nafakka mana aɗo mari ko a ñaama aɗo mari ko heete an laru maɗa be haaju maɗa be nanta hunde wonde feere to ummi to ko ɓuri dow ɗo pat talaka en ɗo mari haqqe haman dole ma a hokka ɓe ɗo kanjum sahaba en luuri haman fikku abou zaril gifari nder sahaba en o woni to abou zaril gifari en timmitinanka abou zaril gifari nder sahaba en o woni ayi annabi sallallahu alaihi wasallam wi wama aqarra til ghabraa wama qallatil qadraa wama azallatil ghabraa min asdaka zi lahjatin min abi zarrin wala asama townanayi goɗɗo leddi eftay goɗɗo gonɗuɗo o wolwa wolde nde laata nde gonɗude ɓuri abou zaril gifari
to hanko fikhu mako jawdi fu je Allah on almalu lillahi kala ni a waɗi chefede ma ko lutti fu dole ma hokkamo wala kanjum on fikra al ishtirakiya wodi ko wiyete ishtirakiya wodi ay nizamuji laamu duniyaru no